weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to bunyana allah a woyni to jabɓe Sinthiou to wuuro Ali Guelel to Lobbuɗo Ibrahima ɗi to Sinthiane Awluɓe to Diaw to Sinthiane Jaam Alwali ko on takkusan juula ha to galle ceerno Abdourahmane Dia to Daril Barka ha to galle makko PK8 noccode ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie Mohamed Ould Abdoul Aziz gonnoɗo horejo gendi Mauritanie tawateɗo oɗo saaha joni e kaso o darima alarba hanki o yeeso ñawoɓe o namdima ñawɓe noon nde uddita enquête kay ko fati e haalis kewɗo Mohamed Cheikh Al Ghazouani horejo leydi ndi wiyannomo kay ñande jamma makko saket to galle lamorgo leydi ndi to leydi Sénégal nomination ngaji kewɗi mbaɗama e nder jonde jagorɓe joɗinode alarba hanki o ko ɓuuri teskede hen ko biteɗo Alhaji Maguette Sey gonnoɗo ambassadeur joɗaniɗo leydi Sénégal toon to France o artirama to wattama ambassadeur joɗaniɗo Sénégal e nder Mauritanie to leydi Mali hoorejo jagorɗe e leydi Mali hono général Abdoulaye May Gayre tawi jillu mum ngu balɗe ɗiɗi toon to Accra lamorgo leydi kana kedde Afrique ma en jaɓɓo musidɗo men Alassane Oumar Mbodj habaruji men joolam jaɓeri ma en jaaha to Slovaquie ƴen to leydi Ukraine to leydi Palestine bisimilla moon e ketki oɗodirte joni joni piren bacciren salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo adodire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa jaadiɗo ɓalawal e danwal kala gorko mo melga wuuro jinneji ene safar rafiji kewɗi ɗi jiiɗa ciirol wonduɓe kista fibram dogam sita rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe gorko mo melga wuuro jinneji ne yawna ɓe wonduɓe koyɗe musoje koyɗe ɓuutoje koyɗe guloje keeceji musoje ɓalli ɓuutoji kala gorko mo melga wuuro jinneji dendagal rafi mbawɗa wondude so tawi oɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah rabbil alamina ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra ɓen wonduɓe prostate e fiɗaɓe kala omo safra dendagal rafiji gorago kala ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leecce kala e on fanno mo jogui leɗɗe e façon ngaji ɗiɗi hen façon goto wiyete ko meeɗi moosa meeɗi moosa ko leɗɗe muuɗeteɗe ma jarateɗe a ƴettat ɗum joni joni moosa nofuru omo jogui fannu goɗɗo wiyete ko yeddi ƴeewa ko ɗen ko leɗɗe ureteɗe a urata ɗum joni mbiya alhamdulillah rabbil alamina gorko mo melga wuuro jinneji ne tawi oɗo saaha joni to Paris lamorgo leydi France kala jiɗɗo jokkodirde e makko toon mbatta ko 00 336 04 36 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Dakar en tawiɗon min ñikoni wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum 77 714 94 15 gorko mo melga wuuro jinneji base mum tawe to Nouakchott leegal Samia en huccite usine plâtre ene tawiɗon ɓiyi ko sa yiiɗi jokkodirde o mbatta ko 46 94 21 91 gorko mo melga wuuro jinneji ene jogui kadi base mum gam huybitande lappol polel dande maayo ɓe Mauritanie e Sénégal omo jogui base Dagana Mauritanie ha to Rosso Mauritanie kala so tawi a yiiɗi jokkodirde on base jokkodirta koye gorko mo leeraɓe ceerno Amadou Dia ceerno Amadou Dia numéro mum mbatta ko 77 537 79 28 gorko mo melga wuuro jinneji ko labɗo reedu ko malaɗo wune ko nunduɗo sanne sanne mbatten dando faade makko mande Massa Keita ko gorko bullo hen banggue ko mani ganki kadi hen banggue mande Massa Keita ko joom gandal nundugal gandal memotogal
mande ma Sa Keita ko gorko dowluɗo gandaɗo e nder windere kala ha tengti e nder Afrika to kanŋe e to or siggete. mande ma Sa Keita ko joguiɗo gandal makko noon ɓuuri yaɗude koye fannuji cingaluji cuuɗetoɗe e nder less leydi ko wayno alkanŋe ko wayno jama e ko wayno ko wayno bauxite. mande ma Sa Keita ko gandaɗo toon to leydi Côte d'Ivoire, to leydi Angola, to RD Congo, to leydi Mozambique, to leydi Zambie, dendagal leyɗele to kanŋe asete kala. mande ma Sa Keita ko ɓuuri hawnade e golle makko yidde tengtinde nunɗal makko o namdata komo avance, o namdata komo hoore kuɗol, o gollante ha jiira guite ma, ha ɓerde ma ɓuuɓa, ha jiira ko keɓa ko jinnoɗa ko gadda ko wima ko. mande ma Sa Keita omo tawi oɗo saaha joni to leydi Mali, to wuuro mon Ségou. kala jiɗɗo jokkodirde mande ma Sa Keita mbatta ko 00 223 ko indicatif leydi Mali, mbaɗa 76 68 45 99. mande ma Sa Keita ko gorko pullo hen banggue manne ganke hen gangue labɗo reedu malaɗo wune newiɗo sanne sanne mbadden danɗo faade makko. gorel te ko aadi yanke mo firtata aadi e jayde weltare TV. gorel te ko aadi yanke ɗoftowo ɓen safrotoɓe e muɗuma. gorel te ene hollita weltare mum faade ɓen e kala saaha artoɓe. gorel te ene kollita dañi hen aafiya mawɗo no feewi. gorel te ko haako moƴƴo iwru ko tokkore dinnoro ari ko wallude e safrude ha moni kala daña aafiya muɗum. on joguiɗo AVC cardiaque, ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum, ɓandu jaaɗoru, ɓandu wuloru, neɗɗo tuƴiɗo mo nangata taare, kala mum de gorel te ene humta on haaju. gorel te noon sa yiɗi andude ko jangta e mum ko kala jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoorema kala. gorel te an tuƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama ni jokkoyde enɗam kala musalla ɓandu no fotiri kala. gorel te ene momta ha laaɓa e ballal jomiraɗo o. sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel te beele mbawa jokkodirde mabɓe Oumar Dia to Tambacounda 77 527 14 44. so tawi koto Bonji Salamata Ba 77 695 43 01. so tawi noon gonɗa koto Gawol ko Farmata Abdoulaye 77 150 70 61. so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye Amadou Abbas Ka mbatta ko 78 313 89 28. so tawi noon gonɗa koto Thiès e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Moussa Dia 78 860 76 68. so tawi noon gonɗa koto leydi Mali to wiyete Melga Mali jokkodirta koye Abdoullahi Diallo mbatta ko 00 223 72 49 30 07. so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43. so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77. musidɓe tedduɓe gorel te kawisɓolo e muɗuma. kettude kaburuji mon e demgal pulaar. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone alkamisa 16 lewru siilo hitande ujunnaji 2025 habruji moon e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiiden to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba ko adi kabruji men noon jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV e ɗemgal Sar Abdoulaye Sarr e Ghali Abouba e dendagal yaadiɓe jayde nde kala emina dutta on duwaw dendagal
bandiraɓe duynoɓe privé duynoɓe groupe aji kala caggal jaltugol aduna dendi meɗen deddum Sar Abdoulaye Sarr betnoɗo Yaya Ba noon ko ñalawma hanki o wira toon to wudduru eɗen nduwono jinnaɓe makko tan nde Allah yurmotomo yaafoma harlamal janna nde Allah lomto kadi lomtina allahumma amina habruji men ɗemgal pulara to leydi Mauritanie puɗɗoɗen alkamisa hande o galle lamorgo ɓe ɓayyini tigui communiqué on communiqué noon ko hollirde wonde décret ji ɗiɗi sifama taw ko décret ji de nomination décret gadano de nomination noon ko hollirde kay wonde général de division Abdallah Boumay Diana on nomama conseiller chargé de sécurité et de la lutte contre le terrorisme à la primature woni tigui conseiller o waɗama tigui o nomama conseiller kalfinaɗo ko fate sécurité ko fate haɓade terrorisme yagal en to galle premier ministre primature woni tigui to premier ministre so tawi ko décret ɗiɗaɓo nomination noon ko biteɗo Mohamed Cheikh Abdallahi on nomama directeur général catala bitegal CDD woni directeur général de caisse de dépôt et de développement caisse de dépôt et de développement noon so sako guila hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo woni 2010 ko institution financière publique et financière publique tawi ko service de l'intérêt général et spécialisé dans le collecte de l'épargne nationale tawi kadi ko secteur public et privé kala keruɗi ɗum kanko CDD o noon kadi eno heedi ko wiyete autofinancement sur les marchés financiers nationaux et internationaux kala ha joni ko ɗiɗi Mauritanie keddoɗen bus transport dogannoɗo kay hakkude wuuro Ayouna faade Tentana ene tawi e nder région de de la Garbi ko kañum tigi sumi cumi kulɓinigo no fewi o sumi noon ko tolno wuuro witengo Didata ene tawe e nder commune mo doyrera hay goto noon wasani hen fittano muɗum kono noon teskama kam matériel kewɗo ha tengti e bagage uji goɗnoɗi e dow bise haydara hen yaltani foof ko hen sumi kay ha yaadi e curki ha joni ko leydi Mauritanie kedɗen Mohamed Ould Abdel Aziz gonnoɗo hoore gendi Mauritanie tawateɗo ɗo saaha kala e nder kasuji o darima alarba hanki o yeeso juge woni yeeso ñawoɓe o namdima juge o noon nde udditta kay enquête ko fati halis kewɗo tawi ko on halis Mohamed Cheikh El Ghazouani addannomo tottimo ñande jamma makko sakket to palais présidentiel o wi noon wonde Ghazouani addi toon to palais to on jamma addinimo toon kay ari tigui ne arde one ari auto mum ina addi sakuji ɗiɗi ha kewi halis on halis noon holliri ko million ngaji sappo hakkude euro e dollar o holliri noon wonde kanko Ghazouani o yamiri ngan sanga sécurité makko kay ande jippinta ɗiɗon sakuji faade kay kanko Mohamed Ould Abdel Aziz o wi noon wonde kay o wi noon wonde o andi tigui wonde Ghazouani hollim tigui holto heeɓi holto oɗo halis ummim holli tigui wonde ko gueɗal makko kañum gueɗal mum nana mofti o wi noon wonde kay ko relika ko fati kay e halis campagne woni ruma jarribo ko ɗum woni ko addanimo on namdima noon nde leskoji mbaɗe te kay e ɗiɗon haalisaji ɗi on biteɗo lomto makko biteɗo Mohamed Cheikh Ghazouani addannomo toon to galle lamorgo to o holliri noon wonde kadi o haala ɗon holliri kanko Aziz wonde haalisaji kewɗi ɗe laamu ɗi o waɗi saisi wonde kay wi tigui waɗi saisi juuɗe makko koko gonfli facture o tigui mako ɗiɗi ɗum ha heewi saabu kay ɓe kolliri ko milliard uji kewɗi ɓe tumimo kadi wonde omo jogui galle jarumum ne jara 1 milliard tawi kadi ɗum foof wona gueɗe goɗɗe ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen police ɓe teyaret ɓe nokkata ɓe teɓima fedde wuyɓe ɗum noon fedde wuyɓe tawi ko wuyɓe wujjunoɓe coggal gueloɗi ina mofti ɗum tawi kadi ɓe tawama noon ɓe puɗɗima kay borade hen gueloba ngo tawi ɓe puɗɗima borade ɗum ko police mo teyaret noon kañum tigui ari tawi kadi ne arde jooma gueloɗi ɗi caggal kay nde mbawi wadde enquête men ha mbawi tumdeɓe kay ko ɗon jippi e mabɓe ɓe tawi noon ko sagata ɓe ne cogui gueloɗi ɗi ne nanni ɗumen e nder galle mawɗo tawi ko galle baɗaɗo clôture ene coki toon tawi puɗɗima borade woni tigui hirsude hen gueloba gota e oɗo saaha joni joom gueloɗi tottatama gueloɗi keddi ɗi kamɓe wuyɓeɓe noon e oɗo saaha joni ɓe tawe juuɗe dadiɓe ha joni ko leydi Sénégal leydi Mauritanie keddoɗen leydi Mauritanie keddoɗen ha joni catala bitengal walking border ko fedde tawi ko darnide haqqe ɗannotoɓe ne ɗannone migrant ɓe kollori alkamisa hande o wonde kay ɓe keeɓi kabaru wonde laana
jolluno ka fodde capanɗe joyi migrant woni ɗen yankoɓe ɗen ne suusuyeru ka lana yuwi tigui e nder maayo ngo hakkude leydi Mauritanie faade toon to ilde Kanari ɓe koliri wonde lana ka ummiri koto leydi Mauritanie ɓe koliri kadi wonde dadiɓe leydi Maroc keɓino faabade ɗeɗo balɗe capantati e jeegomo migrant wonnoɓe ɗen ne suusuyeru tawa ɓe ummino lana kan lana ummino ko guila ñande ɗiɗi lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyi lana ka noon eko jolluno capanɗe jeetati e jeegom neɗɗo hen capanɗe jeegom ko pakistanaɓe catala ngal noon kadi holiri wonde kay e nder hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas nayyi woni 2024 mande nde ko teska kay mayiɓe kay e nder maaje kalde taw ko yinnoɓe natoyde toon to leydi Espagne koɓe jettima ujunnaje 10 e capanɗe joyo e jeeɗiɗo neɗɗo ko wasi pittali men so ɗum ɓetama noon ene wayno kala ñande ñalawma yimɓe capantato ene mbasa pittali men tawi ko yinnoɓe nadde to Dongre Europe ha tengti noon toon to Espagne ha joni habruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaɗena El Hadji Magata Sey ko conseiller des affaires étrangères principal matricule solde makko ko 5015 893 bar wala tiré G gonnoɗo kay oɗo saaha kay e oɗo saaha joni kanko tigui noma joɗannoɗo kanko woni ambassadeur joɗannoɗo leydi Sénégal toon to leydi France o fektama ortirama e oɗo saaha joni o nomama ambassadeur joɗaniɗo leydi Sénégal e nder leydi Mauritanie o waɗama ambassadeur extraordinaire et plénipotentaire du Sénégal auprès de son excellence Mohamed Cheikh El Ghazouani o lomti ko biteɗo Biram Manick Diagne on e noddama e golle goɗɗe oɗo nomination noon waɗi tigui koye nder jonde jagorɗe joɗi noon ñande araba hanki sappo joyi lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyi e nder ɗi nomination ngaji kadi biteɗo monsieur Baye Matar Diop gonnoɗo ambassadeur leydi Sénégal to Belgique ko kañum artira eɗo saaha joni no mama ambassadeur joɗaniɗo leydi Sénégal toon to France ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen e jande l'observateur ɓe koliri tigui wonde rewɓe ɗiɗon tawi ko wonnoɓe directrice de l'administration de l'équipement woni DAGE e saaha kay laamu Macky Sall ine tawe oɗo saaha joni e rétroviseur parquet financier ene jayde nde holliri wonde ɓoyata mabɓe mbiye teɓa hay sinno noon jayde nde jaɓani haalde kay inde mabɓe jaɓani kadi haalde holto ministére uji to ɓe golloto hollinama kam e oɗo saaha joni foof koko pawi gam teɓade ɓe jayde nde holliri wonde goto e ɓe rewɓe ɗiɗo ɗon hollirama tigui wonde ko inspectrice du trésor ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen accident musɗo waɗi alkamisa hande 16 lewru janvier e dow autoroute à péage tawi ko ummade Dakar faade Thiès walla ummade Thiès faade Dakar ko ɗon accident o waɗi to axe Thiès Dakar ko auto tokoso noon kañum felmi camion tawi kadi o felmiri camion ko caggal waɗi noon felmiri camion ko caggal waɗi neɗɗo goto mayɗo hen waɗi kadi yimɓe ɗiɗo barmuɓe hen barmanɗe musɗe no fewi mayɗo oɗon barmuɓe kala gonno koye auto tokoso barmuɓe nawama to hôpital ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen ko yurmini waɗi alarba hanki o e nder terrain Fouga Koyguel sanga 16 to terrain municipal wuro witego Mbelekle noon ko suka gorko goto tokoso mo duuɓi 19 biyetenoɗo Papa Moussa Ndiaye baɗannoɗo classe premiére année mo lycée wuuro ngo kañum tigui gonnoɗo kay e juude bal ko ɗon ɗon fukki e saaha zonno bal ko ɗon tan o fukki e leydi nde o fukki leydi noon ko ɗon e ɗon tawa o maayi woni tigui o maayi ko sur place gendarmerie mo yang noon wawi notitade hen ɓe mbawi tigui tawde kay ko jaltuɗo aduna ɗe waɗi constat caggal ɗum noon koskiki ƴettama nawama to morgue hôpital Elisabeth Diouf mo Dara waɗi yede kay ko fati autopsie jinnaɓe suko noon ɓe kolliri tigui kamɓe ɓe teskaki kay suko ɓe teskaki mum hay rafi goto ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen douane mo leydi Sénégal ɓe keeɓi e ñalawma oɗo saaha joni directeur général kesso e nder ɗum noon koye nder jonde jagorɗe joɗinode alarba hanki 15 lewru janvier hoorejo leydi Sénégal wono Bassirou Diomaye Faye o suuɓima biyeteɗo Babacar Mbaye ko inspecteur principal des douanes en classe exceptionnelle gonnoɗo kay directeur des opérations douanières on nomama e oɗo saaha joni directeur général des douanes o lomti e poste he noon ko biyeteɗo Mbaye Ndiaye
ha joni khabruji men demgal pular to leydi Sénégal ha joni jan ha ton to Thiès som ko legal tawatengal to Thiès e ko tana musto wadno tona ko ouvrier goto tawa kadi ko ouvrier journalier woni tigi liggotoɗo ñalawma so gayni ñalawmum tan yoɓe ko onde yoɓi fittandu maçon goto tawi kadi ko maître maçon ƴettunoɗomo kay ƴettirdomo golle maçon o noon ene wiyeteno maçon basɗo fittan o ene wiyeteno Papa Demba Sissoko yarano duuɓi capanɗe nayyi o warimo noon koy ko bone salaire ko ɗum tigi ɓe joɓiri fittadu makko kanko maçon o noon o ƴettuno gollotoɗo tawi kadi mbiɗen ko journalier ɓe golli tigi ha golle ɗe gasi hay probléme goto ala nden ɓe gayni golle ko ɗon tigi ouvrier o journalier o sakki jungo namdi salaire muɗum kanko maître maçon o noon o wimo tigi yo fat seeɗa saabu o marani kalis ha patron ara so rokkimo kalis o yoɓa oɗon ouvrier mettini hen dukoji cattuɗi no fewi yeehi tigi galle men haalani mawnum kañum e mawnum kala ɓe garti ɓe nugdi e maçon o ko juuti kay caggal ɗum wonti haare ɓe jingui maçon o ɓe piyimo piggal musgal no fewi haabo libri ko ɗon maçon o ƴetta nawa tigi to hôpital régional mo Thiès hôpital régional mo Thiès to tawi koye mbadi urgence o waɗi toon balɗe 17 en réanimation o hooti e joomi ko ouvrier o noon e mawnum kala warɓe hoore ɓe mbiyama teɓe e oɗo saaha joni tawe juuɗe dadiɓe ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen e nder nomination ngaji kisi mbaɗaɗi alarba hanki o ne tawe hen noon inde biteɗo Ndiaga Soumaré oɗo mama directeur des enquêtes directeur des enquêtes douanières ko inspecteur principal ko kanko wonno chef de service des hydrocarbures o lomti noon e oɗon poste ko biteɗo Issa Niang ko on woni mo lomti e oɗo saaha joni e oɗon poste ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jayde moon jayde weltare TV rewdima pele ɓeɗo jeenayo tawi kadi ko men wonnoɓe ministre uji e wonnoɓe directeur uji hay tawi en kadi député ji ɓe jeenayo noon kamɓe kala koye nder laamu o Macky Sall e oɗo saaha joni tigui ummiɓe e laamu ha laaɓi ndewnima pele mabɓe noon ƴewde kay holkoɓe goni oɗo saaha joni holkoɓe gollata hono gardi kala biteɗo Matar Ba noon woni no ancien ministre des sports joni ko kanko ardi mairie Fatick ko haali makko kala e oɗo saaha joni doole makko kala o watti koye mairie he ko kanko kadi woni hoorejo fedde witende conférence des états partis pour la lutte contre le dopage woni tigui leyɗele renduɓe kay haɓade ko fate dopage e nder sport woni ko wiyete président COP 9 ko fedde noon rendinde temedde ɗiɗi e nayyi leydi ɗiɗaɓo ko biteɗo Abdoulaye Baldé ko ancien directeur général APEXI kene wona joni noon lebbi joyyi ko udditi kankone cabinet makko tawi ko cabinet makko international o wi noon wonde cabinet makko international o wi wonde kay omo golloto saaha joni koye leyɗe golf ha tengti e ko ɓuuri wawde gollodade koye leyɗele golf e leyɗe goɗɗe tigui koye domaine investissement o dillata tawi ko investissement intermédiaire financière so tawi ko tataɓo ko biteɗo Sophie Gladima on woni ancien ministre du pétrole ko kanko woni maire Joola kadi joni o udditi joni kadi o ruttima oɗo saaha joni e jangguinoyde kay toon to université ICAD woni université Cheikh Anta Diop kanko woni ko kanko kadi woni hoorejo zone humide du Sénégal so tawi ko na yaɓo ko Papa Sagna Mbaye on ko ancien ministre du pêche on noon e oɗo saaha joni o faati joni kankone koye cabinet makko d'expertise tawi ko maritime so tawi ko jeeyaɓo ko Aliou Sow noon ko ancien ministre de la culture e saaha laamu Macky Sall kankone o ruttima e oɗo saaha joni to ICAD woni to université Cheikh Anta Diop ko professeur ko ɗum kadi woni liggey makko o wi noon hay kay nde wonno tigui e ministre nde haɗani e kala saaha omo rokkoya toon kuuruji makko omo rokka kuuruji kadi omo kanko heewi ardade ko fati ɓen jury ji taw ko jury ji ko wati tigui ɓen waɗoɓe thèse et doctorat ji men kala to Cheikh Anta Diop so tawi ko battowo jiiya gaɓoyɗi noon ko Awa Gueye noon ko ancien vice présidente de l'Assemblée nationale mo leydi Sénégal o wonino kadi jeeyaɗo e membre de catal bitegal HCCT woni au conseil des collectivités territoriales joni noon ko entrepreneuriat makko o jogui e tawi kadi o ɓuuri wawde yaadude koye fanno élevage so tawi ko battowo jeeɗiɗo ko Abdoulaye Sow noon ko ancien ministre
Abdoulaye Sow ko ancien ministre de l'urbanisme joni ko kanko woni maire Kafrina o ɓuri wadde doole makko noon koye gardigo mairiyagal ngal ko kanko kadi woni président de club football taw ko club makko mo jeeyi biteɗo AS Kafrine ko kanko kadi woni ha joni cukko hoorejo fédération sénégalaise du football so tawi ko battowo jeetaɓi noon ko Mamadou Talla ko ancien ministre de l'éducation joni ko kanko woni ha joni kanko woni maire tawi ko maire Sinthiou Bamambe banaji ene tawe ndera falde Kanela so tawi ko battowo jeeɗaɓi wiyo noon jeenayo ko maître Antoine Mbeng ancien ministre de transport nden o natti wonde ministre kay o faati tigui o fiɗɗi robbo makko ɓalejo kay oɗo saaha joni o ɓornima robbo makko o ruttima tigui e wonde avocat o waɗino noon caggal nde o natti wonde ministre nde o waɗino ɗaɓɓade makko noon tawi ko ɗaɓɓade yidde waɗede ko wiyete réinscription e nattude kay e liste ji taw ko avocat ji leydi ndi e oɗo saaha o heeɓi nottude o holli tigui nde o waɗi ɗaɓɓade makko ko ñande o waɗi ɗaɓɓade makko nde ko aljuma altine o tigui o ɓamti golle makko wonde avocat e oɗo saaha joni o mona EJ e nder cabinet makko tawi ko cabinet d'avocat ha joni habaruji men demgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni keddoɗen jeen ha toon to Richard Toll commissariat urbain mo Richard Toll e teɓima sagataɓe ɗiɗo tawi ko dartonoɓe kay wadde trafic drogue mo hinde yamba ɓe tawrama noon kiloji 6 ene piccal 33 gram tawi ko yamba ɓe tawrama kadi eɓe jogui jaasi goti ɓe nangga noon ko ñande jamma 13 wiyata 14 lewru janvier ndu gonɗen ɗum ɓe tawa ko nder oto goto ɓe ɗinmi kolir tigui ɓe ndi innirtirta noon ko wonde éleveur uji woni tigui nehoɓe jawdi hen goto wiyete ko AD keddiɗo wiyete ko YF ko alkamisa hanki alkamisa hande o ɓe ɓennina tigui yeeso procureur du tribunal des grandes instances to Saint-Louis ha joni habaruji men demgal Pulaar sennumima to leydi Sénégal koto leydi Mali paɗen alarba hanki 15 lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyyi kabaru fenade ko woni ko wiyete fausse alerte sarima tigui e nder leydi Sénégal e nder leydi Mali kala ha tengti noon e nder layle ceeri rendo woni to réseaux sociaux wona kabaru noon walla fausse alerte ko wiyede kay wonde pittula bombo tufade ne tawe tigui e nder stade tawi ko stade mo Kolikoro e saaha kay wonno tigui inauguré oɗon stade tawi ko innitaɗo kay initiraɗo oɗo saaha joni watti wiyede stade Mamadou Dia e saaha kadi pawgol tufere arwanide ko fate basket arenade basket ɗum kadi waɗi ɗum noon hawri kadi koye pawgol jaltugol haralde tawi ko haralde wattore 4 walla woni 46e promotion tawi ko ɓen élevaɓe officier ji yaltuɓe tigui école interarmé mo Kulikoro ɗiɗon cérémonie ji kala mbaddi ko ñalawma o goto tawi kadi ko général Azimi Goïta horejo leydi ndi transition leydi ndi kañuma tigui ardino oɗon cérémonie ko nden tigui hollira wonde ko nden wiya tigui wonde bombo nana mofta nana suufa tigui e nder oɗon stade walla sara stade o ko ɗon noon sagataɓe hewɓe kay nde nani ɗum hay goto kay waynaki keddiɗo ko ɗon ko corti yimɓe dogi jalti stade o nde enquête waɗa ɗon tawa tigui wona bombo ko sa goto yiye noon en waɗi koliyel gotel yimɓe hewɓe cikkanno ko koli piége ko ɗum saabi noon kulhuli mawɗi no feewi hewɓe kay kollirama nde gandata wona bombo tawi jettima bafoyi to galleji mumen ha joni ko leydi Mali keddoɗen jen ha to wiyete Niana wuuro Niana noon tawe jeeɗiɗi kilométre hakkude mum e région de Sikasso e nder wuuro ngo noon e nder wuuro he noon tawe hen agence banque goto banque biteɗo BNDA woni banque de développement agricole on banque de ko kañum tigui woni ɓe wuyɓe banque o kadi ne ɓe mbiya ɗum banque verte koye on banque noon wuyɓe ɓe hinde braquere jillino ñande jamma aleta ɓennuɗo hakkude 2 heures jamma fayi 4 heures du matin wuyɓe ɓe noon ɓe keɓani tigui helde banque o saabu kay ɓe potti toon koye dadiɓe ɓe hinde gardeji ɗi noon mbawi tigui fellodirde e mabɓe ko waktuji kewɗi no fewi mbawi tigui waddude mabɓe pooɗe duure kure condi duki hakkude mabɓe kay ko adi ko kamɓe wuyɓe eɓe jatira ɓawo e saaha pellodiral noon bis
goto transport wirtinoma ɗon on bis noon kurala woni bal perdi yani bis o ngala kural noon caggal nde yuli bis o yani neɗɗo goto wasi hen fittade mum teskama kadi neɗɗo goɗɗo barmi hen tawi ɗiɗo kala ko wonnoɓe e oɗon bis ha joni ko leydi Mali keɗoɗen alarba hanki sappo joyi lewru janvier 2025 sagataɓe jogitiɓe mbaɗi jangu mumen e poste de contrôle mo fama tawateɗo e nder région de Gao jangu ngu noon ko saga 12 heures ɗum waɗi to poste mo kaji o ɓuuri andirede noon ko poste wa baria omo tawe e nder commune mo Gunzorey kure e condi duki hakkude mabɓe ko juuti fodde eruji ɗiɗi noon taskama tigui kure condi duka hakkude mabɓe bila mo fama hollide noon wonde kay ɓe mbari seɓɓitiɓe hewɓe no fewi ɓe tettiniɓe kadi matériel e motoji matériel de guerre keeɗo ɓe kala noon fama so tawi kay kamɓe ɓe mbarnama hen walla tawi ala ɓe mbarminanama hen ha joni ko leydi Mali keddoɗen Abdoulaye Maïga général Abdoulaye Maïga kañum woni hoore jagode transition leydi Mali omo tawe jillu makko guel ñalawma haqiɗanki tawi ko jillu 48 heures toon to Accra lamorgo leydi Ghana o ari noon komo addori ɓatake tawi ko ɓatake bindaɗo ummonade général Assimi Goïta hoorejo leydi Mali faade tigui e sehil mum hono hoorejo leydi Ghana biteɗo John Dramani Mahama hoorejo keso pulo joɗiɗo ƴettiɗo golle mum ko ɓooyani kanko général Abdoulaye Maïga noon o yahani goto warde siti timmuɗo no fewi ene tawe nder ɓe o yaadi toon Abdoulaye Diop kañum woni jagorgal kalfinagal ko fate gueɗe caggal leydi e jokkodiral leyɗeɗen ene tawe hen kadi conseillère diplomatique du président de transition hono biteɗo Fantou Binta Diop ko alarba hanki jamma ɓe jetti toon to Accra lamorgo leydi Ghana alkamisa hande o noon maɓe joddo ene ɗamina maɓe joddo e hoorejo leydi Ghana hono John Mahama caggal ɗum noon maɓe joddo kay e tigui communauté malinaɓe wurɓe toon e nder leydi Ghana ha joni habruji men ɗemgal Pulara sennumima to leydi Mali jaɓɓoɗen ko musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbodj ko fati roɓiɗo kedde Afrique Alassane Oumar Mbodj a salminama a juurama. en calmitima Ghali Aboubaye calmin dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV habaruji men ɓurɗi tengtude e dogre Afrique e ñalawma hande o puɗoyon ko leydi hono Tchad leydi hono Tchaddugal rondama hono teddugal gam tawtorede kolol battugol nogas e jeenayyi taw ko FESPACO taw ko kolol ngol ko fati hono cinéma burkinaɓe fuɗɗoto noon ko nogas e ɗiɗi lewru février aroru fodde temedde 35 film taw kadi ko waɗama kadi sélectionné ma waw hono waɗede taw kadi ko leyɗele 49 ɓe jeeyi ɗum caggal noon nde ɓe mbaɗi ɗum hono sélectionné taw kadi wawi haalede toon to Ouagadougou e ñande sappo lewru silo ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi ko nder tigi waɗa ɗum ɗum noon ene wayno hono délégation burkinanaɓe ko fati noon e ɗiɗon hono film uji taw kadi ko sélectionnaji e catégorie uji perspective kadi wonde kadi taw koye prix Thomas Sankara ɗum ɗon ko ma foof hono wawi waɗede hen toon to Libéria toon de ene wayno ɓe puɗɗima nangude kay taw kadi ko tumaɓe e sumde jakka gendi mabɓe ɗum noon ko nayi e mabɓe mbawi hono jaggede taw noon nayi jaggaɓe ɓenen ko ɓuuriɓe ɓattade taw ko gardiɗo suudu jakka hono gendi ni hono taw ko gardiɗo suudu hono taw biyeteɗo hono Jonathan Fonati Kofa ndundu ngo noon wi amo foti ɓoorede e golle makko o fotani kay woppirede ni tan ɗo ko Cameroun noon ene wayno ɗon dey taw kadi ko yewtere wawi wadde to galle lamorgo to ñande aljumare sappo lewru silo ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi taw ko hakkude gardiɗo leydi ndi Paul Biya kañum e toon Mano Dame Joya taw ko présidente landa duttotede IDC landal taw kadi ko dawriyankogol taw kadi ko lundo kadi e nder bayyinango ndeɗo bayyina ngo ñande tawatare hono ɓennuɗo de kanko présidente o wiyeteɗo hono toy manandam o wawi kadi wiide wonde ko fatti noon e wawde yewtide e kanko gardiɗo leydi ndi hono Paul Biya ko fatti kadi sumgoji gaɗo to ɗi wawi hono uddude noon taw ko yewtere nde taw ko évakaji mabɓe namdi noon ko
fati noon wawa demo tawtorede hono wotoji ɗi taw ko boɗoyeji e lewru octobre ko fayi arde kadi ɗowngu kadi ko fatti kadi hono wotoji ɗi no potti hono wadde dayetini to Afrique banggue worgo woni Afrique du Sud ene wayno dey bilan moɓe gonno e wadde ɗum to ñande alarbare 15 lewru silo ujunaji ɗiɗi nogas e joyyi ɗum no dey ene wayno noon tawɓe puɗɗuno ɗum ko ñande guila 13 lewru taw kode ko guila altinare ɓennuɗo de 17 ɓandu wawi kadi e ogirle mabɓe kanŋe ɗo ɓen gonno wawi kono yalta taw ɓen en dutte e jumumen taw noon ko ɗin ogiroji ko howapono ene wayno noon aɓe continue e wadde ɗum e kala saaha ngam kay ƴewde wonɓe toɓɓe e hono yalti ɗum ñande albarade noon ɓennuɗo ne 15 lewru sino ujunaji ɗan nogas ɓe mbawi kadi wiide wonde golɗo woni taw kadi ko opération mabɓe kono battidiɗo mate kay aɓe mbawa kadi ittude ɗum ha laaɓa ceer Algérie ONG biyeteɗo alarme fon sara fedde ko nde wona laamuyankore kamɓe dey ɓe kolliti hirande ujunaji ɗiɗi nogas e nayyi ardiɓe leydi ndi taw jaltini toon fodde 34 ujunere temedde nayyi e yimɓe nayo taw ko fewti toon to Kerol hakkude mabɓe e leydi hono Niger kamɓe noon ɓe mbi noon ene mbayno ɓe mbi wonde aɓe teski noon hayno ɓen waɗirani no jaltina toon ni para to Kerol to wona kay e yeeso kay e mbaadi kadi taw kadi ko teddugal ɗum noon ɓe mbaɗirani hono noon ɗum noon e ponno kay teddinde ɓen ɓe kormo ɗumen e mbawa yaltirɓe no hannirta ni kono noon ɓe mbaɗirani noon Tunisie ene wayno dey toonne kay ɓe mbaɗi toon manitare mabɓe wattore 14 e jangol toon Ben Ali taw koto ko on wonno gardi wono leydi ndi Tunisie ɗum noon wayno dey mbaɗi toon ko mawni no feewi ɗum noon to nder ɓernde wuuro to Tunis ɗum noon wonno ko ñande talatare 14 lewru silo ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi ɗum noon noon ngola lawol noon ɓe mbawi wadde ko mbawi wadde moɓodiral landaji kono politique ɗi kañum e front sali national mbawi kadi wiide kadi rendinde ɓen taw kadi ko koreji lumdiɓe ɓe taw kadi ko sohloɓe toon e dunguirde e ɓeɗo kadi taw kadi ko won terɗe taw kadi ko landaji politique ene wawi noon e caggal ɗum e ñalawma hanki o ɓe mbawi ko noon wawde rendi toon kamɓe société civil gam woytade kadi e wiide wonde kadi ɗum noon hujjaji mabɓe e kala yoɗe mbaɗa fare fane hono jolto Rali Abouba ko ɗum de tunguɗen habaruji men e dongre Afrique e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Bocci gorko mo sanno kam weltare Ayawo TV e yafnade noon e joɗade e dumuno juɗɗo taw en cellani ko alhamdulillah rabbil dowuji moon ene garti jayde men weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogo golle ma jooɗi peewi takkusan juulama ha to galle ceerno Yaya Batou Richard Toll kon takkusan juula ha to galle ceerno Mamoudou Waddu to cité Asecna Yumbel Dakar e ko taari ɗum kala habaruji men joolam jaɓeri koto leydi witendi Slovaquie pudorɗen suka élève goto ƴetti laaɓi mum o wari toon élève ji ɗiɗi o wari toon yimɓe ɗiɗo o barmini kadi neɗɗo goto e nder école mabɓe tawteɗo funnague leydi ndi o nanggama noon omo yaara duuɓi 17 enquête udditama hen to leydi Ukraine paaɗen koninkoɓe leydi Ukraine ɓe kolliri tigui wonde ɓe bombardi jamma hanki 15 ne wiyata 16 lewru janvier gonɗi ɗum dépôt mawɗo taw ko dépôt carburant mawɗo e nder région biteɗo région mo Voronezh ɗum noon tawi to banggue funnague leydi Russie ko dépôt mawɗo no fewi on dépôt noon caggal nde ɓe bombardi ɗum laatima cumo kulɓinigu no fewi hay leydi Russie kay tengtini wonde oɗon bombardement waɗi e nder oɗon dépôt tawi ko dépôt carburant armé leydi Russie koto leydi Palestine paaɗen fedde Union européenne ɓe kolliri kay so tawi kay trêve cessez-le-feu ɗaminiɗo waɗede kay wonde tigui fiyande dartade kay hakkude Gaza hakkude Hamas e Palestine so tawi ɗum laatima ɓe kolliri maɓe jaltin 120 millions taw ko halis euro ɗum noon ko ballal mabɓe faade tigui woni ko wiyete aide humanitaire faade e Gaza faade banda Gaza ko porte parole noon fedde Union européenne nde kañum waɗi haalande nde e to Bruxelles ha joni ko leydi
leydi Palestine keddirteɗen ko ɗon kadi udditena kabaruji men défense civil Gaza holliri tigui alkamisa hande 16 lewru janvier wonde kay tuggi ko accord CCF wiyani haale faade joni koninkoɓe leydi Israël ɓe mbaɗi fodde 5 bombardement e nder bande Gaza ɓe mbari noon fodde 57 neɗɗo e nder ɗiɗo bombardement uji ɓe hodɓe ko bombardement e nder ɓen 57 waraɓe hen 20 ko sukaɓe hen 25 ko rewɓe fodde 150 neɗɗo kadi ko barmina hen e wiide Mahmoud Bassal kañum woni porte parole woni joguiɗo konngol fedde Hamas musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceero ko ɗum ɗo wonno ko min tongan noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawta he ko musidɗo mon Seydou mon Khali Abouba to karallagal ha mbawan yiide en e heɗade en to banggue net ɓosoje ko Saydou Abouba so tawi ko roɓino Dongre Afrique ko musidɗo men Alassane Oumar Mbocco gorko mo Sara Ndogo yo jaam Allah jogomi jogo on ketkimala ki jaam.